Alaa to. Jam tun baaba en. No ɓutti seeɗa. Eyi, ɗon e jam ka. Maari nange. Ee, mi taw ma mi hewta ka. Ko gasiile. O anndi ko hannde on seeɗa mi mari. Ɗum mi annde dey. Mi tawno yo mi hewtu ga mi holla on. Ɓaa min mi waawaali, miɗo anndi onon on waaway. Ɗum mi annde. Ko fii ko naange moodi maayi. Ii, min haɓa, awa gasiile. An e yumma ma on haɓa. Min haɓa. Si ko baaben ma on gacca. Ii, min gacca. A baaba e aduna on. Na ko weli fii. Ko fii moodi amen. Ɓaa ɗon anndi. Min gila min jombindiri, mi heɓanaali ɓe. E ɓaa ɗon anndi gila min ɓe jombila, mi heɓanaali ɓe. Non woni. Sina an kadi ari. On ɗon kadi ƴetti reedu, ɗon anndi fow reedu ndu yani. Jooni non haray on anndi no satti seeɗa. Oh, hey. Yawo yanu reedu. Ɗum ina an ina mi ina e gooto. Ina ko faalaɗen kon. Allah faala ko woni waɗde. Few. Allah fa hanki ngallan selli. Hannde ko mon ɗon mi wawata moƴƴo. A liƴƴeraande no memmintini. A yi tagaaɗo woni jeya hoore mum. Awa, ɗum ɗon lan suki hoore an ni ka. Na non fii ka sutade ko ne reedu. Yane yanata. Wallahi, jooni non ari min faalano. On anndi ɗo jooni yimɓe ɓen alaa ko ɓe haalata ka hoɗo ɗo. Non woni. Cuuɗi ɗin foppu kadi kala ka men yehi, aaden no naatude no wi'ude. Paykoy hino wulla. Mi addan on ndiyan awa. Paykoy no wulla, hino fija, hino jala. Non woniri. Galle ka amen ɗa tun woni a aray ɗon naata, a tawata piiwu ma no bonna. Non woniri. A yiyata paykoy no fija ɗo. Gasiile. Asa ala paykoy, paykoy arata ka. Ko aduna ɗo. A yiyay ɗo, ay ɗo, Kadijatu. A yiyay ɗo mawɗo. Naam. Mo alaa ɓiɗɗo. Kono a yiyata paykun kun alaa mawɗo. Few. Famille makko on, ngal makko ngal fof maayata. Hara o futta. Few. Ko yewtuɗon kon ɗo, no haani. Goɗɗo ko naatata école law, ko fii yo hendo diplôme law. Few. Ko fuɗɗantara janngol Qur'an law, ko fii ya gaynu law. Ina non, e kadi goɗɗo ko resinante law, ko tanƴinagol Allah okke mo jiiɗi law. Voilà. Ɗum non ko goonga few wallahi. Jooni non haray mi faala. Min e kawtal lan ton men faamondiri. Awa. Haray men faala. Yon jeejan men moodi amen. Ɓe resatata. Ɓe ndaara si tawi Allaahu lan ɗon newnanay men. Minen kadi boobo wulla ka galle ton. Yandi minen men yewtiiɓe ɓe jaɓanaali men kono lan anndi onon ɓe salantaako on. Haray ko ɗum non men faala yon jeejan men ɓe. Ɓe resatata ɓo. Men ndaara si tawi Allah newnanay men. Boobo wulla ka galle to. Yandi baaben yandi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kadijatu. Naam baaben. Ko haala yaltinta haala. Ko min yaltunoo fii ma. E na mari gorejo décourage an no few. Aw. O wiita mi wakkilota men jombi. E min ni, e min jombe tun. Ɓaa weliima nga weli sagata an. Yo min jombe. Ko fii on ɗum, paykun no ƴawa ronka yo mawɗo jooɗo yi'a. Few. Ɗi yewtereeji ɗo, ɗi yewta ɗo, ina hannde fuɗɗiɗa ɗum ɗo. Haalaaji kelɗuɗi, hiɗa hiɗi diina. Mawɓe maɓɓe no hiɗi diina. Famille ma no hiɗi diina. Ila weltoro ma ɗum ɗo. Hina sonnaajo o sonnaajo nanirta inna moodi mum yo wakkilo jomba fii heɓu ɓiɓɓe ko dankoodu. Ɓaa gooto annda ɓiɗɗo si heɓaama ko hombo o nafata. Few, few, few. Ina non, ko non. Ina ko an ɗo heɓaɗa. Kono ɓaa heɓaama, ina ko an ɗo wonda. Ko ɗon. Hiɗa fewjude ko an. E moodi mon, na ella. Si tawi o futta, ɓaa lan anndi le o futta. Mi ronkodirta. Awa, ba. Nani? Awa. Mi yeɗoto mo. Awa, yalla. Mi torike Allah. Yo Allah ɓeydu barke ma. Allahumma. Yo Allah heƴƴindine moodi ma. Allah. Yo Allah hokku on fof ɓiɓɓe waɗaaɓe barke. Allahumma. Mi weltanike ma nani. Awa, baabe. A jooni baabe en, on jaaraama. Jooni kadi ko ɗum nun. Jooni la yaada mi yaaka ɗum. Ene hadi accana, hadi accana ɓura ɗo kare woy. O woy baabe en, ɗo moƴƴi menen kadi no toon. Lannalde ɗo kare bude woy. Hikkoye nder ga. Jooni ɗum moƴƴi, jooni nden mi aroye. Awa gasiile. Mi aroye nani. Awa. On jaaraama. Mi weltike nani. Awa, Allah ɓeydu aafiya makko. Barka, barka, barka. Mi weltike ha. Awa. Sonnaajo ko julɗo ɗaɓɓete. Sa heɓi julɗo, moƴƴuɗo jikku. Ñande fini weeti wo, a yiye, a yiye, a nane piiji welɗi ma. Nani, ko gooto gooto wiyata, hara mi faala yo accu moodi an. Jomba goɗɗo gon ndaaru ko si min heɓay ɓiɗɗo ko danko men. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗum ne, ɗutte ɗum ɗo tun. Ɗum kasa Allah yaafo mo naata aljanna. Hacce manna, ko woni welo welo ni. Arɗo yo nguyru. Arɗo yo nguyru. Nene feene honnu. Mbuuɗi an ɗi mi yarata ɗin ka luumo. Mbuuɗi an ɗi mi yarata ɗin ka luumo. A wuuri a maaye ko ɗin wujjuɗa. Nden nguyru. Hey, ittu. Feno ruuɗandu. Nguyru ruuɗandu. A fene. Min ya fermo ɗo tawi lanke joni. Fermi. Min ya fer. Min ya fer. Mbuuɗi ɗi, mbuuɗi ɗi ɗi yaltay ka ɗi yaltay. Ko keliraaɓe ma ɓe. A mata ko ɗum jooɗa keliraaɓe ma ɓe. Mi fermo ɗon haani kayna wolude. Na mere. Oy, mbuuɗi kala ko mi iwri yarata ɗo luumo. 100 francs ma 50 mi susta wallinde hara ɗi waɗi zay. Hikka noon ɗiɗo fof. Awa mayde ma ɗe ngari. Mbuuɗi an ɗi. Mbuuɗi an ɗi yalti ɗi. Awa yalti. A wolu. Wolu ko koy ko hombo jonnoya. A wolata. A wolata. Mi inni. A fenay. A fenay ko ɗum tun annduɗa. Yeeto lan ko gorko hombo jonnuɗa mo. Hay gorko goto. A fenay. A fenay. A wolani. A wolata. Namin nene. Fenay. Nene, namin. Fenay. A fenay. Nguyru, nguyru. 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 A fenay pus. A fenay. Hersata. Nene, namin. Hersata. Hersata. Imoɗo yandi fi Allah. Mo yandi. Nguyru huɗaade de. Mbuuɗi ɗi yaltay. Nene. A yaltinay mbuuɗi. Nene, na. Mi inni a yaltinay mbuuɗi. A yaltinay mbuuɗi. Hey. Kono waɗi, kono waɗi. O no ƴetti mbuuɗi an ɗi mi yarata ɗin luumo ko ɗin o ƴetti. Jooni noon ɓay o neeɓi waɗude. Hikka on haali ka haali ɗon. Ɓay la hadda ko o ɗo. O wene ɗon hacce toñugol. Yana fi ɗon ani mo inno innirɗon kanko woni wujjude. Honno? O wee. Honno? Fi ɗon ani ko ɓay ɗon anndi ɗum ɗon o yiɗaano fes. Kañum ɗon mo ɗon acce mo ɗon. Hey, ɗon tan inno yana wujjo on wujja on. Eyo, fermi ɗon yandi fele. Na belantu ngo. Na belantu ɗon. Utti sombere ma nden ɗon. Yandi fi Allah o tan o ko nguyru ni. Ɗa wonande ma ko nguyru mi nangidimo. Go'o, ɗiɗi, tati. Mo wujjude lan dayde lan hande. Billahi, billahi on nanga mo wujjude. Hakkunde Allah o wujjani o. Ko wonɗo yinde ɗo ɗo wujja. Nden ñande har ko meɗen ɗiɗo wondi billahi. A fenu. A fenu yo naafigiru. Immo ɗon tan soofi. Immiɗo yandi fi Allah. Immiɗo yandi fi Allah naafigiru. Har mo yandi. Har mo yandi. Tawi mo yurminkino. Tawi mo yurminkino ɗo inna ko fof no. Immi yeesa yandi fi Allah sinsila wi. An noon ɓay a woni naafigi. A woni naafigi hakkunde ma e Allah. A baaka e oɗo woni e nder salteyaagal makko ngal du. Nguyru. O keɗoto, o jeenay, o fenay. Nene naafi ɗon a ñooya. Toñirɗo mo inna o kanko woni o wujjude on ɗon. Mamo kelaade mamo wadde piiji gon ɗon. Golle ɗen fof ka suudu ka kanko woni o gollude. Golle ɗen fof ka ngesa ko kanko woni e gollude. Oya no gollude o ara ɗo wonde hara hay ko ñaama o heɓata ka nder suudu ga. On yii. Naafi ɗon añi mo de toñirɗo mo. Anndi to min ko mi ɓiɗɗo mon ɗo ni. No woni ɗon waɗirde ɗo ni ɓiɗɗo goɗɗo. Billahi wallahi tallahi. Min ko mi gorko lani saati kam mi yaltata ɗaɓɓere. Billahi. Mi gasa ñande goo mi heɓoya ko waɗanmi toon ɓuri ɗum ɗo. Wallahi. Mi haalani on noon ɗum ɗo. So jaɓi acce. So jaɓi sele o ya wona tranquille. Sele mo golla. Mo gollude golle ɗen fof. Kala ko wiɗon mo yo waɗ o waɗ. So wi yo waalo daraade o waala daraade. Kala ko wiɗon mo yo waɗ o mo waɗde. Alaa ko toñiron mo ɗum ɗo. Inno mo wojjude on. Ñande hara ko menen wondi. Billahi. Acce ɗum ɗon de. So jaɓi. Hey, julde. A faamaali. Laayiru o o. Haa hannde mi yaali bonɗo wa laayiru o o. Ɓay noon mi suusata wowlude, si mi wooli ɗa bambi mo, awa problème fof si alaa. Min do ko mi anndi, o ko bonɗo, mi kontaniima ɗi piiji ɗo waɗata ni. Ɓay noon a pii kan e hunnduko am, mi alaa ko mi wowla. Kono noon min on mbuuɗi an ɗin ɗi mi yarata luumo ɗin, ko ɗin ɗon e hoccitode mi woni hoccitoyaade, mi heɓa no mi soodira banana woy e leemunne woy ko feƴƴiniri aduna ɗo. Jooni noon si tawi a wowliri noon, haray ko an anndi. Fusi mi annda. Ɓay noon julde mi haalay tun, jooni daroɗaa. Mi haalay fii makko tun, daroɗaa ka tumbere hoore an. Ɓay hannde kadi sono si mi woori fii Raayil o, ko an bambanta mo. Mi alaa haalde fus si Allah jaɓi. Kono mbuuɗi ɗin, mbuuɗi ɗin Raayilu, mbuuɗi ɗin si araali, mi tippa e ma. Kanko ƴetti mbuuɗi. Ee, min ndi ya fanko e julde. Min ma ya uddo ɗon, julde mi heɓana mi woolira. Mi susta wolde hara o soppi lan ka hoore. Fermu ɗon. Ee. Lewru timmu yo ñaamata ɗo. Mi inni lewru a ñaamata ɗo. Immi yeesa yandi fi Allah. Immo yeesa yo luuri bondi. Immo yeesa. E mba ɗum ɗo ko golle. Jooni mi suusa wowlude hay julde ma. Dari e hoore am. Nde ki bambande o. Mi suusata wowlude. In, mi suusata wowlude. E mba ɗum ɗo ko golle nguyru wuɗaani. Fanko, fanko e sa wullaade. Fanko e sa wullaade. Kono ko mi haalanta ma. Fanko noon, fanko noon mi haalanta ma ko mi faalma haalande. Ene ko mi haalanta ma. Miɗo anndi ko ya wujja. Lan anndi min ko biro am, lan anndi mi tooñi. A faami? Lan suuti ko wonɗa waɗde kon fof, golle ɗen fof ɗa wakkili fii mum. A faami? Kala ko ɓe wowlan ma, si ɓe innima ko a ñanneejo,